ko noon jamalla fine moɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi wiyoɓe wimami ɓiɓɓe fulɓe wonki rendo wonɓe sénégal hay wonɓe waalo fende wonɓe afrique hay wonɓe endo caggal yettude allah ko julde nulaɗo makko mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam mouhamadou ba jaminate abdoulaye ko dannabaɓe o goɗɗo guila hay hunde wodani kala woodi wojjiri sababude godal muɗum en jetti jiknaɓe nene e baba wodɓe saabiɓe godal men o duna bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ina hawri e goo walla ɗiɗi gorko hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati fergo nulaɗo ina hawri e tati nayyiɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni setto taw ko ñalawma dewo hande ko konngol men pular hande mbiɗen ko so neɗɗo wiyama ene yooɗi tan ko comci caabi ɗum bandiraɓe wala comcol wawa yodde ko comcol yonnata neɗɗo yalla yo suturu boy bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musidɓe men Basiru Ba nder ko mbogire gokkimala wuuranayi faganago jango anda joote lumbingo hakkunde ceene bole jol to tabat fuɗo huɗo beeli e boli carolle ɗe mbilta ladde moro